Bonjour, bonsoir chers Guinéens, chers compatriotes. Population la Guinée on trahit Aliou Ba, on jamfique Aliou Ba, mais ko hore moɗon jamfi ɗon. Il avertit nous 2 semaines avant de l'arrestation de Aliou Ba. Hande Aliou Ba ka fewndi ɗon ko bilakoroɓe goreɓe meɗen woni himiliwdemo ka won ɗon. Ko bilakoroɓe goreɓe meɗen yahanimo ka procureur général procureur on naɓimo ɗon kagoliɗo force spéciale yawnoɗo. Hande ala ko Aliou Ba ala ka waɗede ka won ɗon. Laɓe no jooɗi Pita Dalaba Mamou Zere Kore Kankan Sigiri e ko waytata noon par ce que ɗum fof ɗen mari militant ɓe ton eɗen mari yimɓe faalaɓe ɓe yo moƴƴu. Wona fulɓe ɓen tun faala yo moƴƴu hande no woodi maninkaɓe faalaɓe yo moƴƴu, no woodi sosoɓe faalaɓe yo moƴƴu, o faami e ɗum noon fof jamma on no jooɗi no udditede no yeyede mo kala no jokki activité ji no yaade. Nani ɗo soi disant hiɓe inna non e koyo famille ji soi disant dirigeant ɓe lagine ɓen koyo attaqué leyɗe Portugal wano Amérique ɗo e Europe ko waytata noon yoɓe attaqué ka l'école ji maɓɓe kaccori maɓɓe. C'est pas ça la solution, wona ɗum woni solution. Amérique Europe mi anda fi Europe mais Amérique ɗo wawata attaque ude ɗo ɓiɗɗo goɗɗo par ce que wimo tampini on ka leydi mo ko on tampini on ka leydi moɗon ɗon ko on ɗon attaque to wona ɓiɓɓe addaɓe na ɓiɓɓe maɓɓe ɓe addi hino Amérique ɗo hino janggude. Si on attaque ɗo ɓiɗɗo goɗɗo par ce que himo baɓe makko no tampini on ka leydi ton ko onon e autorité américain on mardi programme e fi on parti ɗon. La solution ko soulèvement populaire population guinéen on fof immodande laawol wiya Mamadi Doumbouya fulkan kankan immo Zere Kore immo Laɓe immo Pita immo leydi ndi fof immodande laawol ko ɗum ɗon wawata e wallude hay fus wawata e wallidade sina ɗum ɗon. Attaque gollo famille ji wowla ɗo perturbirde ɗum ɗo fof wawata e garanti. Kamɓe hiɓe décidi koɓe décidi kon soi disant kala jooɗiɗo contre maɓɓe kala dénonce ɗo koɓe woni wadde kon bandiyagal koɓe jokki kon ɓe kidnappa e aussi kamɓe koye on voie ɗon ɓe woni ɓe sanjali taw kamɓe koye on voie ɗon ɓe woni. Solution meɗen on fof solution meɗen on ko soulèvement populaire contre maɓɓe. Yimɓe no waɗede yimɓe no kidnappede yimɓe no waɗede porté disparu e leydi ndin dama on fof no jooɗi no reeni kowoni feƴƴude kon hay goto ala wowlude. Mamadi Doumbouya kanko himo décidi kala arɗo ka laawol makko ɓe waɗa e o timaɗum ɓe kidnappa oji ma ɗum ɓe waɗa oti porté disparu. Hande buy waɗama porté disparu ka leydi ton ce que ɗon famude opposant ɓe marɗen ɓen hande wonɓe en dartanade ko selludalen Diallo e Aliou Ba. Population Guinée on duwaka joɗade ha ɓe wara Aliou Ba. Population Guinée on duwaka joɗade ha ɓe wara Aliou Ba. Mi fillito population Guinée on duwaka joɗade ha ɓe wara Aliou Ba. Selamillah, merci. God bless America, God bless Guinea.